Yamde sappo e jeeɗiɗi filmaji capanɗe tati yoni Dakar, Conakry, kame Bamako. Oumar Mamadou Sow. E toɓɓe mawɗi kabruji kikiɗiɗi cukko hoorejo kalfinaɗo haɓugol kuliyankako ko suudu lamordo Amérique yillima Bamako lamorde Mali e ndeɗo yonteri. Rudolphe Atala wondude ambassadeur jo Amérique to Mali joddima larba hanki e jagorɗo Mali kalfinaɗo jokkodiral e leydi janani kame nandu mum kalfinaɗo ndenago. Min jatto leydi Guinée alkames hanki jonde cifodiral nanodiral gendiwal jaam kawral e bawral rendo waɗi to Conakry lamorde nde e miijo suudu wittoro ngam ɓamtare e ballal wallodiɓe wona PNUD ngal nanodiral ina nawri helifaɓe dawro ɓe diine kam eɓe aadaɓe. To Haïti ko ɓuri ujunnaji tati yimɓe mbara e ɗiɗo lebbi jeegom gadani e ndeɗo hitande ujune ɗiɗi e nogase joyi ko ɗum holliti cimtol fedde gotago windere ONU yaltinigol e aljumare hande nde. ɓeɗo yimɓe fof maayi ko e basiji waɗa boniɓe. ONU ana holli no ɗiɗo fitinaji goni e yarude e nder Haïti. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daɗi duniyaru on calminama. En kaali joni e gardini ndi cukko hoorejo Amérique kalfinaɗo haɓugol kuliyankako toon to suudu lamordo Amérique o yillima Bamako lamorde Mali e ndeɗo yontere. Rudolphe Atala wondude ambassadeur jo Amérique toon to Mali joddima larba hanki e jagorɗo Mali kalfinaɗo jokkodiral e leydi janani kame nando mum kalfinaɗo ndenago. Fandare nde ko ngam hesɗetingol gollidal hakkude Amérique e Mali to banggue ndenago. Fatoumata Sy Sawane no wondi emen mi salminima. Salmitama Mamadou Marceau. Fatouma Sy ko kanɗen humpitade nguɗo jillu kono woniri Mamadou Oumar Sow ko andinde wondema e tumbodiral ngal ɓe waɗi alarba ɓe imminaɓe Amérique e hoheɓe Mali arti e toɓɓe ɗuɗuɗe yowitiɗe e ndenagu e deƴƴere Mali wondude e diwal Sahel ino jeeya e majje ɓeydugol cembe konu Mali e banggue kissal e ndenagu leydi di e tawnorgol mi wiyayno dental leyɗe AES e nder haɓugol kuliyankaku. Rudolphe Atala cukko hoorejo halfinaɗo haɓugol kuliyankaku ka suudu lamordu Amérique andini wonde leydi makko ndi no jogori Mali wano gollidiɗo maɓɓe e nder artirgo deƴƴere e ɓuttu e nder diwal Sahel. Imo yeli gollidude e ardiɓe Mali e ardiɓe leyɗe heddiɗe dental AES. Imo ɓeydi hollude wondema alhaali kuliyankaku no ɓeydi sanne e kadi Mali no weɓitani jaggu immorɗi e ɓe kuliyankoɓe ko faati e gollidal hakkunde Mali e Russie. O imminaɗo Amérique holli wondema ko Mali andi kala mo o yiɗi gollidude e mum kono Amérique no dari tambiti wallito no dari tambitade wallito mi wiyayno Mali si ɓe yiɗi jokkodiral hakkundeji maɓɓe.